Janna, ya Allah, jooma yurmeende. Ya Allah, jooma yurmeende. Aljanna, men pelliti a jaabiima, sabu jikku maaɗa worɗaani. Worɗaani, ya Rabbi, jooma yurmeende, men ñaagimaama dannda men. Ya Rabbi, jooma yurmeende, men ñaagimaama dannda men. Ya Rabbi, jooma yurmeende, dannda men. Ñande ruuhu waynoto hooti, tawa golle mayru perdaani. Ya Rabbi, jooma yurmeende, min ñaagimaama aljanna, min pelliti a jaabiima, sabu jikku maaɗa worɗaani. Ya Rabbi, jooma yurmeende, min ñaagimaama dannda men. Ya Rabbi, jooma yurmeende, dannda men. Ya Rabbi, jooma yurmeende. Ñande ruuhu waynoto hooti, tawa golle mayru perdaani. Sakki famminen ko woni e jambaare maaɗa. Min mbiyetee-mi ko Mahi Aan, vice-présidente Heblo Sukaaɓe Afrik, ga e Senngo Mali. Nde ngarmi ɗo ko e nelal Heblo Sukaaɓe Afrik, fedde wiyeteende HSA, winndere. Tawi ardi ɗum ko biyeteeɗo Ceerno Habous Diallo. Ko kamɓe fedde nde neli amen, ngam min ngara min ƴeewa gaañiiɓe gaaɓe, ɓe ndenndini kaalis, min ngar min ndokka gaañiiɓe, min calminana ɗumen, min njettinana ɓe nelal ngal. Allah waɗi noon ko minen e fedde Tabital Pulaaku ngardi. E kadi ko HSA woni Heblo Sukaaɓe Afrik, woni Tabital Pulaaku, Tabital Pulaaku woni Heblo Sukaaɓe Afrik. Sabu so a seekii reedu pullo tan, ko pullo tawata ɗum. Wadde pullo ko pullo tan. Enen fof ken gootum, gooto e men kala ko haɓantoo ko, so tawii ko goonga e mum, so tawii heɓii ko ngannduɗaa ene metta ɗum e leñol ngol, kañum e goɗɗo o poti renndude. Wadde ɗum saabii Heblo Sukaaɓe Afrik to e Bamako ari holliti teddungal ngal Tabital Pulaaku. Ɗoon Tabital Pulaaku wi kañum e hoore mum jogii délégation fotɗo arde gaay. Nden noon ɓe ngardi e mum, kadi fof ko gootum. Nden noon ko e ɗum min ngari, min njii ñawɓe ɓe, kadi min calminii ɓe. Ko metteede kam, pulaaku kam yarii moɗe. Kono noon, so Allah jaɓii fof ma moƴƴu. Nde wonnoo ko tooñaaɓe. So Allah jaɓii fof ma moƴƴu. Way hannde ko yimɓe on foti wari e kaalis mo ngarɗon o hannde ko no foti? Minen to bannge Heblo Sukaaɓe Afrik winndere, min ngaddi ko, ɓe ndenndini ko million ŋaaji 2 e 40 000 045 005. 2 200 000 pawɗo, 200 000 pawɗo. Ko ɗum ɓe ndenndini, ko e ɗum min ngari nootaade, kadi min ngaddi kaalis o, min ndokki teddungal ngal Tabital Pulaaku, nde wonnoo ko Tabital Pulaaku woni fedde fuɗɗunde winndere nde fof haa teeŋti e leydi Mali. Wadde fedde waawa wonde e nder Mali, wiya ko pulaaku haɓantoo, tawa yaltidaani e Tabital Pulaaku. Ɗum saabii min ngari, min ndokki teddungal ngal, min ngardi e maɓɓe. Noddaango homo jogiɗaa feewde fulɓe aduna o? Noddaango feewde e maɓɓe ko yo ɓe ndentu, nde wonnoo ko dental woni doole. Kala ko renti bule, kala ko renti herse, kala ko renti ittane geɗal. Sikki alaa heen, so tawii en ndentii tan ko dental woni doole. En ndentii, en mbaɗii enen fof ko ken gootum tan. Mboɗo sikki hay so ko neɗɗo ari, waawataa en. Sabu ɗum ɗo fof saabii ɗum ko ɓe, gooto fof wiya ko pulaaku haɓanii, ɓe njaara to, ɓe njaara to. Wadde so enen baale gonɗe ɗo e nder leydi Mali haa e leyɗeele goɗɗe, enen fof en ngonii haɓɓere wootere tan, mboɗo sikki gaño waawaa e men hay dara. So hay haara, so ñande hay finaali, so hara jande finti, ɗi ko pati dogu, ade so kersinaamin, ɗi ko pati darara, ade so murusinaamin. Doguɗaa ɓe njalete, so ndariɗaa ɓe mbarete, bada bago bando loburu, luto worɓe. So hay haara, so ñande hay finaali, so haro jande finti, ɗi ko pati dogu, ade so kersinaamin, ɗi ko pati darara, Adese mursinami. Ɗo guɗaaɓe njaalete, so ndariɗaa ɓe mbarete, bada bago bando loburu. Luttoowo ɓe. Jogoodu wiide, so hoorem nanawa. Jogoodu wiide, so reedu nanawa. Jogoodu wiide, so ɓerndem na woosa, bada bago bando loburu. Luttoowo ɓe.